Wa man yaqnut. Naam. Kala on mo ɗofti minkunna e moɗon. Naam. Onon suddiɓe nalaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kala e mon ɗoftiɗo lillahi wonande Allah. Naam. Wa rasulihi, o ɗofti nalaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa ta'mal. Naam. O golli salihan, golle moƴƴe. Naam. Nu'tiha. Naam. Min dokka mo mana jobdi makko. Naam. Nu'tiha. Naam. Min dokka mo ajraha jobdi makko marratayni laabi ɗiɗi. Naam. Mithlay sababi ghayrihinna minan nisa'i. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Yeruraji ɗiɗi. Naam. E ko min joɓata debbo goɗɗo. Naam. Mo wona cuddiɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Min joɓama yeruraji mum laabi ɗiɗi. Naam. Rewɓe suddiɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. So ɓe ɗoftima Allah. Nani de ɓe ɗoftima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɓe golli golle moƴƴe. Min joɓa ɓe ɗiɗi. Ko min joɓata mana goɗɗo mo wona cuddi nela sallallahu alayhi wa sallam gotel ko. Naam. Min joɓa mo hono ɗum laabi ɗiɗi. Naam. Debbo gonɗinɗo Allah. Mo wona cuddi nela sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O gonɗini Allah. Naam. O gonɗini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O golli golle moƴƴe. Naam. Gotel ngel min joɓata mo ngel. Naam. An cuddi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. So a gonɗini Allah. Naam. A gonɗini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A golli golle moƴƴe. Naam. Min jomma Naam. ɗiɗi mum. Naam. Ko min joɓata debbo goɗɗo mo wona cuddi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa man yaqnut. Naam. Kala on ɗoftiɗo. Naam. Min kunna e moɗon lillahi wonande Allah. Naam. Wa rasulihi, o ɗofti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa ta'mal. Naam. Golli salihan, golle moƴƴe. Naam. Nu'tiha, min jokka mo ajraha, jobdi baraji makko. Naam. Marratayni, laabi ɗiɗi. Naam. E te kadi haɗani ɗon, gasani. Naam. Wa a'tadna laha, min kebla wonande mo. Naam. Keblana mo rizqan, arsuki. Naam. Kariman, tedduɗo. Woni Naam. aljanna ene woni ɓeydade kadi e ɗum to ko min dokkunomo. Naam. Min dokka mo yeruɗaji ɗiɗi ɗi min Naam. mbiɗi. Naam. Ko min dokkata ga neɗɗo ko julɗo ko. Naam. Min dokka mo hono mum laabi ɗiɗi. Naam. Ɓayde kay o waɗi no min mbini. Naam. Caggal ɗum min dokka mo aljanna. Naam. Dokka mo kadi goɗɗum. Naam. Faami? Naam. Jomiraɗo wi, Naam. "Ya nisa annabi." Naam. Ehe, mon suddiɓe nalaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Lastunno onon de on laataki. Naam. Ka ahadin oɗon mbayno hay goto Naam. e nder dental julɓe fof. Naam. Minan nisa'i morade e rewɓe. Naam. Onon suddiɓe nalaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hay goto Allah nandinani on e dendagal windere nde. Naam. Windere nde fof ko onon ɓuri. Naam. Ɓaade ko wiyete leñol debbo ko, kala ko wiyete cuddiɗo, ko wiyete debbo, fof ko onon mbawi, onon cuɓa e dow hen. Naam. Hay goto on potani. Naam. Ya nisa annabi, ihe mon suddiɓe nalaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Lastunna ka ahadin, on laataki oɗon mbayno hay goto. Naam. E nder dental mana aduna rewɓe. Naam. Minan nisa'i morade e rewɓe. Naam. Kono noon ko e dow sharɗi. Naam. Ini tagaytunna noon. Naam. So tawi mana on kulli Allah. Naam. Ini tagaytunna. So tawi on kuli Allah. Cuddiɗo nalaɗo, so huli Allah, ala fof debbo mo fotata e rewɓe aduna he. Naam. Huli Allah on mawnini Allah. Naam. Onon ɓuri dendagal rewɓe. Naam. Fala takhda'na. Woto jankinano ɗe. Naam. Lesɗino ɗe bil qawli to bangge konngol. Naam. Wonande worɓe woɓɓe. Naam. Kala gorko goɗɗo, mo wona nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Woto jankino ɗe yeeso muɗum. Woto kelle ɗum yankinaare. Naam. Woto lesɗi kino ɗe e muɗum. Wala takhda'na bil qawli. Naam. Woto manan jankinano ɗe ɗum bil qawli to bangge konngol. Naam. Kanko gorko bawɗo wonde fof. Wa yatma alladhi. Naam. On saha ɗamino on. Naam. Fi qalbihi mo woni e nder ɓernde muɗum. Naam. Maradun. Naam. Nyaw naafi gagal. Naam. Woto jankinano ɗe hay goto konngol. Naam. Kala gorko mo jiiɗon. Woto jankinano ɗe konngol. Naam. Woto sukkude onon oɗon jiiɗi ɗum, oɗon cohli ɗum. Naam. So mbaɗe noon, Naam. waɗa worɓe, so haalde mum a jali, Naam. Allah lesɗini haala, Naam. a tellini daande ma, Naam. jomum wiyata, mataw an aɗa yiɗi ɗum, aɗa sohli ɗum. Naam. So tawi ko bandi, Naam. aɗa wawi mana haaldude ma o ngoɗon sengo, oɗon Naam. bangge. Naam. Onon woto mbaɗe noon. Naam. Wala takhda'na, woto jankinano ɗe. Naam. Worɓe kala, bil qawli to bangge haaldude ɓe konngol. Naam. Fa yatma alladhi, Naam. ɗamino on fi qalbihi mo woni e nder ɓernde mum. Naam. Maradun, Naam. nyaw naafi gaagu. Naam. Wa qulna, kono mbiyeɓe soɗon kaalda e maɓɓe. Naam. Qawlan ma'rufan, Naam. konngol moƴƴol. Naam. Soɗon kaalda e maɓɓe. Naam. Kaalda e maɓɓe konngol moƴƴol. Naam. Kaale konnguɗi moƴƴani jaadana sharia. Naam. Kono ko min ghayri khudu'in noon, Naam. ko alda yankinaare won jankinon e jomum soɗon kaalda e muɗum. Naam. Wa qarna, ñiiɓe, faami ɗon no moƴƴi. Wa qarna, ñiiɓe, maana nganndanɗaa hoore ma, fi biyutikunna, e cuuɗi mooɗon. Wa qirna, wa qarna, faami ɗo no moƴƴi. Ñiiɓe fi biyutikunna, e nder cuuɗi mooɗon. Onon maana cuddiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wala tabarrajna, moofte ɗe e nder cuuɗi mooɗon, cuure ɗe. Wala tabarrajna, woto njalte, tabarrujal jahiliyyati, jaltugol majjiyankooɓe, al ula, idinooɓe. Woto njalte jaltugol ngol ngannduɗaa ko majjiyankooɓe adiiɓe mbaɗatnoo ɗum. Faami ɗo no moƴƴi. Yo, wiyaama ɓeeɗo haalaaɓe ɗo, koye zamanu Annabi Ibrahima, ko adii neleede makko. Wiyaama alaa, ko hakkunde baaba Adama e Annabi Nuuhu, ko ɓeeɗo kaalte. Wiyaama alaa, ko hakkunde Annabi Nuuhu e Annabi Idrisa. Wiyaama kadi alaa, ko hakkunde Annabi Nuuhu e Annabi Ibrahima. Wiyaama alaa, ɓeeɗo haalaaɓe ɗo henna, tabarrujal jahiliyyatil ula, ko hakkunde Annabi Muusa e Annabi Isa. Wiyaama alaa, wonaa toon. Ɓee ɗo, ɓe Allah haalata ɗo jahiliyyatil ula, ko hakkunde Annabi Isa e hakkunde makko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Faami ɗum no moƴƴi. Wiyaama kadi koko adii l'islam fof. Ɓen woni ɓe Allah haalata ɗo henna. Faami ɗum no moƴƴi. Joomiraaɗo wi, "Wala tabarrajna, hoto njalte." Tabarruja, jaltugol al jahiliyyatil ula, majjiyankooɓe adiiɓe, ko adii l'islam. Ɓen de peññinanno koye mumen, peññina maana cinkal mumen. Faami ɗum no moƴƴi. Woto mbaɗe noon. Allah wino maana, "Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Njejjite, Allah wino on ni, onon denndaangal rewɓe fof. "Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Woto feññin ka fotani feññinde e ma, so wonaa ko Allah wino ma yo feeñ, yeeso e nebbe juuɗe ɗiɗi ɗe, ko wonaa ɗum fof woto feeñ e nder ma. Fof yo heddo nder. Ɗum ɗo noon baasi alaa. Joomiraaɗo wi, "Wa aqimna salata." Ñimne julde onon suddiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O kam nawri heddiiɓe ɓe fof. Wa atina zakata, totte asakkeeje, totte asakal. Kala ko dañjaani aski, tottu asakal, ñimnu julde. Wa atiina Allaha, en tolni wiide aqimu salata wa atu zakata. Ɗo kamɓe kaaldete, kono haala ka no huɓtidini. Wa atiina Allah, ɗoftoɗe Allah, wa rasulahu, ɗoftoɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa atiina Allaha wa rasulahu, ɗoftoɗe Allah, ɗoftoɗe Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. Ay ko mbiyata ɗon ɗo ko, ko Allah haalanta on ɗo ko fof. Innama yuridu Llahu, Allah kay muuyi, liyudhiba, ko haw itta, ankum, gamon, arrijsa, soɓeeji. Sa yi Allah ne wiya mbaɗe ndaani, ngoppe ɗum ɗo, ngonire ni, moftoɗe, oto peeñe. Fof de Allah yiɗi ko ittude mon denndaangal ko wiyete bakkaade wasa takkaade e moɗon. Innama yuridu Llahu, Allah kay muuyi, liyudhiba, ko nde o ittata, a nani de, ankum, gamon, arrijsa, soɓeeji, ya ahlal bayti, e himon yimɓe galle suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa yutahhirakum, haa Allah laɓɓina on, tathiran, e laɓɓingol. Wadhkurna, ciftore, ma yutla, kene jannge, kene wulle, kene dursite, fi buyutikunna, e nder cuuɗi mon, min ayatillahi, e kawiseeje Allah, aayeeje Allah, Alqur'aana Allah, wal hikmata, ciftore sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haaleteeɗo nder cuuɗi mon o, ngannde ɗum, ndentoɗe. Faami ɗo no moƴƴi. Inna Allaha, sibi Allah, kana, laatiima, latifan, ko newaniiɗo waliyaaɓe makko, khabiran, ko kumpitiiɗo denndaangal tagoore makko. Joomiraaɗo wi, innal muslimina, worɓe jebbilaniiɓe Allah, wal muslimaati, e jebbilaniiɓe Allah to bannge rewɓe, wal mu'minina, worɓe gooŋɗinɓe Allah, wal mu'minaati, e rewɓe gooŋɗinɓe Allah, wal qaanitiina, worɓe ɗooftiiɓe Allah, wal qaanitaati, e rewɓe ɗooftiiɓe Allah, was saadiqiina, gooŋɗuɓe worɓe to bannge liimanaagal, was saadiqaati, e gooŋɗuɓe rewɓe to bannge liimanaagal, was saabiriina, worɓe muñɓe e ɗooftaare Allah, was saabiraati, rewɓe muñɓe to bannge ɗooftaare Allah, wal khaashi'iina, e yankinaniiɓe Allah. Woni hulɓe Allah ne njankinanii Allah to bannge worɓe. Wal khaashi'aati, e hulɓe Allah, yankinaniiɓe Allah to bannge rewɓe. Wal mutasaddiqiina, e ɓeen sakkotooɓe worɓe. Wal mutasaddiqaati, e sakkotooɓe rewɓe. Was saa'imiin, worɓe hoorooɓe. Was-sa'imati. Rewɓe hoorooɓe. Wal hafidina furujahum. Reenɓe jolɗe mum. To bannge worɓe. Wal hafidati. Reenɓe jolɗe mumen ga ko harmi. To bannge rewɓe. Wa dhakirina Allah. Jangtotooɓe Allah. Kasiran ko heewi. To bannge worɓe. Wa dhakirati. Jangtotooɓe Allah. To bannge rewɓe. Ko heewi. A'adda Allahu. Ɓeeɗo fof Allah hebli. Lahum wonande ɓe maghfiratan. Kafrangal goofi maɓɓe. Kala ko ɓe mbanno. Wa ajran kadi e njoɓdi. Aziman mawndi. E ɗoftaare nde ɓe ɗofti Allah. Faami ɗon no moƴƴi. Faami ɗon no moƴƴi de. Ko Allah wi subhanahu wa ta'ala. Joomiraaɗo wi, wa ma kana, haananaani, li mu'minin, wonande, wa ma kana, haananaani, li mu'minin, wonande juulɗo gooŋɗinɗo Allah, gorko, wala mu'minatin, wona debbo gooŋɗinɗo Allah. Ɓeeɗo fof de haanaani e dow maɓɓe, haananaani ɓe. Iza qada Allahu, so Allah ñaawi, ani wa rasuluhu, e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so ñaawi, so Allah ñaawi, nelaaɗo ñaawi, e ɓe fof gooto e maɓɓe kala ñaawɗo, nde wonno ɓeeɗo ko gooto, faami ɗon no moƴƴi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi mo kala ko haali, ko kañum haali. La yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. O haalata belaaɗe makko, ala, Allah wi, kala ko haali, ko jamiraaɗo yo haal, jamiroowo mo noon woni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde ɓeeɗo, kala e maɓɓe ñaawɗo, haananaani juulɗo gooŋɗinɗo Allah gorko o, haananaani juulɗo gooŋɗinɗo Allah debbo o. Ɓeeɗo so gooto e maɓɓe ñaawi amran fi, an takuna, nde laatoto. A faami de, lahum, wonande ɓe kamɓe juulɓe ɓe, al khiyaratu, suɓngo, min amrihim, e habaru luural maɓɓe. Faami ɗon no moƴƴi. Nelaaɗo Allah, so ñaawi huunde, haananaani juulɗo debbo, haananaani juulɗo gorko. Ɓe wiyata, "Aha, ni nelaaɗo wi de, kono min ko ni njiɗirmi." Alaa, haananaani juulɗo. Ni debbo yo, ni gorko. Haananaani juulɗo. Tawi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñaawi ñaawoore. O wiya, "Ko ni de nelaaɗo wi, kono min ko ni njiɗirmi." Alaa, alaa, haanaani. Fotaani wonde. Faami? Wa ma kana li mu'minin, haananaani gooŋɗinɗo Allah gorko, wala mu'minatin, wona gooŋɗinɗo Allah debbo, iza qada Allahu, so Allah ñaawi, wa rasuluhu, nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam ñaawi, amran fi, an takuna, nde laatoto, lahum, wonande ɓe kamɓe juulɓe ɓe, al khiyaratu, suɓngo e nder ko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñaawi ko, min amrihim, e habaru luural maɓɓe. E luural ngal ngannduɗaa ene luurda maana e yamiroore Allah. So Allah ñaawi, woto juulɗo jogo ñaawoore wonde, ene luutondira e yamiroore Allah he. So nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñaawi, woto juulɗo baawɗo wonde fof debbo e gorko, jogo ñaawoore, nde ene luurda e ñaawoore nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nganndaa ɗum ko Allah haɗi ɗum. Oɗo aaye jippi ko e Abdullahi bun Jahsin. Oɗo ko banum gorko, Zaynabu bintu Jahsin. Faami ɗon no moƴƴi. Bani ko debbo. Ko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam arno, ƴamani mo Zaydu bun Haris. Zaydu bun Haris, maana nganndanɗaa hoore mum mbele ne wona, ene resa mo, o wona cuddiiɗo muɗum. Ɓe cali, nde o sali nde, Allah tellini oɗo aaye, wi nelaaɗo Allah, so ñaawi huunde, juulɗo gooto fotaani ittude ko ñaawi ko. Kala ko ñaawi, fotan ko reweede. Faami? Ko ni tigi. Eyyo, Joomiraaɗo wi, "Wa man ya'sillah," kala on goofɗo Allah, "wa rasulahu," o woofi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, "faqad dalla," on de majji, "dalalan," majjere, "mubinan," feeñde no feewi, no feewi. On sahaa nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nde oɗo aaya jippi, o resni maana Zaynabu bintu Jahsin, o resni on maana Zaydu bun Haris. Faami ɗon no moƴƴi. Yo, ko ni tigi. Wa iz taqulu, siftor nde oɗon kaala, oɗon mbiya, lillazi, wonande on, an'ama Allahu, mo Allah waɗi neema mum, alayhi, e muɗum. Wona juulɗo wonno, Allah maana naanni mo l'islam, Allah waɗi e makko neema mum. Wa an'amta alayhi, Allah kadi maana ne'mini e dow makko. Maana neema goɗɗo, woni maana ngal rimɗini mo. Woni Zaydu bun Haris, on sahaa ko dahanooɗo, on sahaa maana jahiliya, on sahaa nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sotti mo, kadi maana nganndanɗaa hoore ma, nelal. Ko adi nelal ne ara e muɗum, on saha o rimɗini mo, o nehi mo, on woni nehanteeri makko, on yonti mana wadde dewgal, yonti naatde suudu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴamani mo Zeynab bintu Jahsin, mana ko ni de haala ka ardi, on saha Abdullahi bintu bun Jahsin, faamide on sali. Faami ɗon no moƴƴi. Oɗo aya jippi e makko nani. Eyi, hananani hay julɗo gooto. So Nelaaɗo ñaawi huunde, julɗo o salo. Faami ɗon no moƴƴi. Waɗi o wi, "Amsik, jogito, alayka e ma, zawjaka, cuddiɗo ma. Wattaqillah, hul Allah noon, e seerde mo nde. Wo tukhfi, aɗa suuɗa, fi nafsika, e nder maɗa, e nder fittanu ma, ma no nden huunde. Allahu, Allah, mubdihi, ko jogori feññinoyde ɗum." Aɗa yiɗi oɗo debbo, a yiɗa mana gandanɗa hoore ma, a yiɗa resde mo, so tawi mana oɗo seerimo, so woto wonande, mana gandanɗa hoore ma, caɗeele, ɓe mbiya, mana oɗo yersi ɓinngel ɓiyum. Wa takhsha nnasa, aɗa hula yimɓe ɓe. Nde ɓe mbiyata a resi joom suudu mum ɓiye. Wallahu, Allah noon a haqqu, kanko ɓuri jojjude, kanko ɓuri handude, an takhshahu, mana nde hulatamo. Ma an takhshahu, nde hulete. Nde hulatamo kala huunde. Wa tazawwajaha wala alayka. Ninde min qawli nnasi. Summa tallaqaha Zaid. Wanqadat iddataha. Faamide, qala ta'ala, falamma qada Zaid. Zaid wonde makko. E raɓɓiɗi nde haala ka. Zaidu wonde makko caggal ɗum. Zaidu seeri mo. Nde Zaidu seeri mo, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi Nelaaɗo, res mo, woto hul ko yimɓe mbiyan ma ko. Wonde a resi joom suudu mum ɓiye. Ala, ala, woto hul ɗum. Min ko min wiya res mo, a nani? Joomiraaɗo wi, "Falamma qada." Nden gasni Zaidun, Zaidu. Min ha e oɗo debbo biyeteɗo Zainabu bintu Jahasin. O gayni oɗo debbo wataran haaju. Nden Zaidu gayni oɗo debbo haaju. Zawwajanaka ha min ndesnu ma mo an Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Falamma qada. Nden gasni Zaidun, Zaidu min ha e oɗo debbo wataran haaju. Zaidu gayni e makko haaju. An kadi annani kadi zawwajanaka ha min ndesnu ma oɗo debbo. Faami ɗo no moƴƴi. Zaidu wiyatno ko ɓiye. O gayni e debbo e haaju. O seeri ɗum. Min mbima an ya res mo. Fa dakhalaha, fa dakhala alayha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam naatde e makko. Bi ghayri iznin. Ko alda mana gandanɗa hoore ma e sakkitoɗe. Allah ƴetti dewgal ngal. Umoyi ɗum dow asmanuuji. Mana gandanɗa hoore ma. Faamide hay gooto tawaaka. Nani? Wona mana waliyu. Wona seede. Wona teŋe. Ala Allah humi ngal dow asmanuuji jeeɗiɗi. Sa o telli. Ene jeeya ko wasorto suddiɓe Nelaaɗo kanko Zainab bintu Jasin. Oɗo alhaal. Faami ɗum no moƴƴi. Wa ashba al muslimina khubzan wa lahman. Nelaaɗo Allah noddi yimɓe. O waɗi mana tewuji, o addi mburuji. Yimɓe ne ñaama soos. Hakkunde makko e Zainab bintu Jasin. Dewgal maɓɓe, faami? Joomiraaɗo wi mi waɗiri ndaani. Li kay la yakuna. Njalla nga jo woto laatoyaade. Alal mu'minina wonande goonɗinɓe Allah. E dow maɓɓe. Harajun mana ɓillere. Woto wonde e dow maɓɓe faaɗeende. Fi azwaji mana e suddiiɓe. Adiyaihim e noddirteeɓe ɓe. Woto wonde janngo caɗeele. Neha neɗɗo. A jibinaani mo. O resa debbo. O seera debbo o e amde e giɗaaɗe. Jiɗa addude debbo o kula addude. Ɗum addini mi wadde ndaani. So mi waɗaani ndaani, hay sa ne huyi ɓiɗɗo janngo. So o resi debbo, hay so tawi a seeri mo. So seeri mo, a restoytaamo. Wiyata ko kanko neno oɗo. Ene waɗaaka barke moƴƴaani. Kono so mi waɗi ndaani, janngo so tawi ɗum heftimaama, aɗa suusi wadde, sabi aɗa anndi koye binndi ndewɗa. Joomiraaɗo wi, "Kay la yakuna njalna nga jo woto laatoyaade." To laatanaade alal mu'minin e dow goonɗinɓe Allah. Harajun faaɗeende. Fi azwaji mana e suddiiɓe. Adiyaihim e noddirteeɓe ɓe. Iza qadaw. So tawi ɓeen ngasni. Min hunna e ɓeen rewɓe wadaran mana haaju. Woto mo neeɗa. Resde debbo. So gasni e on haaju tan o seera ɗum. Wiya mi yaafa ma, mi natti yiɗi wondude e ma. Annen aɗa yiɗi on debbo ko moƴƴo. A yiya makko jikkuuji moƴƴi. Omo moƴƴuno e nder galle mon he. Ko neɗɗo jokkoowo enɗam. A yiɗa haqqille ma no nene makko. A suusa addude mo. Ɓaade ɗum ɗo haalaaka. So mi haali ɗum ɗo kam, hankadi ma nattu hulde. Heddi kay saɗa hulu kulata ko yimɓe ɓe ko kaalata ko. Kono a hulata kam Allah subhanahu wa ta'ala yamirani ɗum. La yakuna njalla nga jo woto laatanaade. Laatoyaade alal mu'minina dow goonɗinɓe Allah. Harajun mana faaɗeende. Fi azwaji mana e suddiiɓe. Adiyaihim noddirteeɓe ɓe. Iza qadaw. So tawi ɓeen ngasni min hunna e ɓeen suddiiɓe. Wadaran haaju. Wa kana amrullahi. Laatinooma mana ñaawoore Allah. Maf'ulan to ko gollete. Ma kana ala nabi. Haananaani annabi. Naam. Faami dey? Naam. Min harajin, ma kana ala nabi. Naam. Alaa e dow annabi min harajin faaɗeede. Naam. Alaa e makko bakkaat. Naam. Fima farada. Naam. E ko Allah farli. Naam. Fima farada Allahu. Naam. Ko Allah dangnani mo. Naam. Ma kana ala nabi. Naam. Alaa e dow annabi o. Naam. Min harajin bakkaat. Naam. Fima farada Allahu lahu. Naam. Ko Allah maana farli e dow makko dangnani mo ko. Naam. Sunnatallahi. Naam. Ɗum ɗo dey ko aada Allah. Naam. Ko aada Allah. Naam. Filladina e ɓen khalaw ɓennunooɓe min qablu ko adii. Naam. Annabaaɓe ɓennuɓe ɓe. Naam. Aha, ɗum ko aada Allah e maɓɓe. Naam. Al anbiya'i. Naam. La haraja alayhim fi dhalika. Naam. Tawsi'atan lahum fi nikahi. Naam. Allah maana waɗi ɗum ɗo e annabaaɓe ɓennuɓe ɓe. Naam. Ɗum ɗo ko yaññande ɓe to bannge maana ndesa. Naam. Wa kana amrullahi laatinooma yamiroore Allah. Naam. Faamiɗo gollude ɗum. Naam. Qadaran ko fodde, maqduran maana wonini ñaawaande. Naam. Alladhina. Naam. Ɓen ɓe ngannduɗaa on ko na'tu lilladhina qablahu. Naam. Ɓe ngannduɗaa yuballighuna. Naam. Ene jettinoyo risalatillahi nele Allah. Wa yakhshawnahu. Naam. Ɓen ne kuli Allah. Naam. Wala yakhshawna ɓe kulaani. Naam. Ahadan hay gooto. Naam. Illa Allahu so wonaa Allah. Naam. Ɓen de fala yakhshawna. Naam. Maqalatan nasi fima ahalla Allahu lahum. Naam. Ɓe kulataa wiyaande yimɓe. Naam. So yiɗi yimɓe kaala. So ɓe nganndi Allah ne dangnani ɓe. Naam. Ɓe ngonɗaa ko yimɓe kaalata ko. Naam. Wa kafe billahi. Yoni Allah, heƴi Allah. Hasiban deenoowo. Wonande golle tagoore muɗum. Ma kana a haanaani. Laataaki Muhammadun, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Aba ahadin, ko baamum hay gooto, min rijalikum e worɓe mooɗon. Falaysa aba Zaydin waliduhu, fala yahrumu alayhi tazawwuju bi zawjatihi Zainab bintu Jahsin. Naam. Allah wi jooni ngara mi foftino on, naam, Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, naam, wonaa baamum hay gooto e, naam, worɓe mon ɓe. Naam. Faami ɗo no moƴƴi, naam, wonaa baamum oɗo Zaydu. Naam. Harmaani e makko resnude joom suudu mum Zaydu biyeteeɗo Zainab bintu Jahsin. Naam. Ko min dangni ɗum, a faami? Naam. Walakin ko woni noon, naam, Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, naam, rasulallahi, ko Nelaaɗo Allah wa khataman nabiyina, naam, ko timmoode annabaaɓe, naam, fala yakunu lahu ibnu rajulin ba'dahu yakunu nabiyyan. Naam. Faami ɗo no moƴƴi, naam, wadde noon kanko noon wadde ɗum ne dagi. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Laataaki wonande mo, naam, ɓiɗɗo, naam, gorko caggal makko, naam, woto laatoyaade on ko annabi ɓayde Allah wi ko timmoode annabaaɓe. Naam. Wadde o alaa ɓiɗɗo, naam, caggal makko, so, naam, wonaa ɗum so jogiima ɓiɗɗo wonata ko annabi, naam, te annabi wi kanko ko timmoode annabaaɓe, naam, wadde o waawaa jogaade ɓiɗɗo. Naam. Zaydu wonaa ɓiyum. Naam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah alaa ɓiɗɗo mo acci aduna. Naam. O acci aduna ko ɓiɗɗo gooto, biyeteeɗo Fatimata bintu Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hay ono ñaagi Allah, naam, caggal lebbi jeegom yo taw mo laahara wona, naam, jewtidiiɗo makko. Naam. Ko on ko korsinɗo mo, naam, kanko ko korsinɗo ɗum. Lebbi jeegom ɓe ndaɗondiri. Fatimata bintu yehi tawoyi mo laahara sallallahu alayhi wa sallam, naam, tawoyi mo aljanna, aɓen, naam, toon aɓe jewtira. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Caggal oɗo, heddiiɓe fof ngadi mo yaade. Naam. Nde wonno annabi ko kanko woni timmoode annabaaɓe. Naam. Wadde o accataa ɓiɗɗo e aduna nden wonat annabi. Naam. Wona ko Allah wi ko wonaani. Naam. Sellata. Naam. Joomiraaɗo wi, wa kana Allahu, siforiimo Allah, bi kulli shay'in, e kala huunde, aliman, Allah ko ganndo. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Faami ko Allah wi ko. Joomiraaɗo wi, ya ayyuhalladhina amanu. Naam. E he mon gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo. Naam. Udhkurullaha, jangtoɗe Allah. Kasiran, ko zikran, jangtugol. Naam. Kasiran, keewngol. Naam. Jangtoɗe Allah ko heewi. Naam. Ko noon gomɗinɓe Allah. Naam. Jangtoɗe Allah ko heewi. Naam. Wa sabbihuhu. Cubhine Allah bukuran. Naam. Bukuratan, subakaaji, wa asilan, e kikiɗɗaaji. Naam. Awwalun nahaari. Wa awakhirahu. Naam. Jangtoɗe Allah. Naam. Nani den ko heewi. Naam. Cubhine mo. Subakaaji e kikiɗɗaaji. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Huwalladhi, ko Allah woni on, yusalli alaykum, naam, mo ene maana yurmo on. Naam. Juula e dow mon. Naam. Juulu Allah e dow neɗɗo. Naam. Ko yurmeende. Wa malaikatuhu, malaikaaji makko ne kayne maana ene juula e mooɗon. Naam. Kono juulu malaika e neɗɗo, ko imsanana ɗum bakkatuuji mum. Naam. Tolne wiide salatun min Allahi rahmatun. Naam. Wa min al malaikati istighfarun. Wa min al adamiyina du'aun wa tadarruun. Naam. Yukhrijakum, ka hawo yaltina on, min az-zulumati, ini ɓe keefeeru, naam, ilan nuuri, fewde leelewal, naam, limanaagal. Wa kana, o laatiima kanko Allah, bil mu'minina, naam, e juulɓe goonɗinɓe Allah, rahiman, ko jurmotooɗo. Naam. Allah koy ko jurmotooɗo juulɗo goonɗinɗo Allah. Naam. Tahiyyatuhum, naam, to koofnaali maɓɓe. Naam. Immoraade e Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ɓe juulɓe goonɗinɓe Allah ɓe. Naam. Calminaali maɓɓe. Naam. Immoraade e Allah, koofnaali ɗe Allah hoofnata ɓe. Naam. Yawma yalqawnahu, ñande ɓe potto e Allah janngo yawmal qiyamati. Naam. Salaamun, wiyete ko kisal. Naam. Kisal Allah yawmane mooɗon. Naam. Faami ɗon no moƴƴi? Naam. Yo. Tahiyyatuhum, calminaali mooɗon. Naam. Faami ɗon no moƴƴi? Naam. Yo, ya ayyuha alladhina amanu. Naam. Ehi mon gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo. Naam. Udhkurullaha, jangtude Allah kathiran ko heewi. Naam. Dhikran, jangtugol kathiran keewngol. Naam. Wa sabbihuhu. Cubhine mo bukratan subakaaji wa asilan. Naam. E kikiɗɗaaji. Naam. Awwalun nahari wa akhirahu. Naam. Huwa alladhi. Ko Allah woni on yusalli alaykum. Naam. Mo ene juula e dow mooɗon. Naam. Juulu Allah noon ko yurmeende. Naam. Wa malaikatuhu e malaikaaji makko. Naam. Ene juula e mooɗon. Juulu malaika ko imsidaago. Naam. Liyukhrijakum. Naam. Ko hawa yaltina on min adh-dhulumati. Naam. E niɓe keefeeru ila nuuri fewde leelewal liimanaagal. Naam. Wa kana. O sifrima kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Bil mu'minina e jow juulɓe gomɗinɓe Allah. Naam. Rahiman ko jurmotooɗo. Naam. Tahiyyatuhum. Koofnaali maɓɓe, kamɓe maana ɓe Allah yurmi juulɓe gomɗinɓe Allah ɓe. Naam. Salminaango maɓɓe immoraano ko e Allah taala. Yawma yalqawnahu, ñande ɓe potti e makko. Naam. Salamun ko kisal. Naam. Ko e ɗemɗe malaikaaji noon kisal Allah yowan e mooɗon. Naam. Wa a'adda lahum. Naam. Allah heblani ɓeeɗo ajran njoɓdi kariman teddundi. Naam. Wiyeteendi aljanna. Naam. Ya ayyuhan nabiyyu. Naam. Ihima labaaɗo. Naam. Ihima annabi. Naam. Ihima maana kabraaɗo. Naam. Inna minen de Joomiraaɗo wi. Arsalnaaka min neliima. Naam. Shahidan. Naam. Ka ceediiɗo e dow maana denndaangal maana, naam, winndere nde. Naam. Ɓe nelaɗaa e maɓɓe ɓe. Ka ceedorooɗo e maɓɓe janngo wonde a yettini ko nelaɗaa e maɓɓe ko. Naam. Wa mubashiran. Ka beltinoowo wonande on gomɗinɗo ma. Naam. Beltiniraa ɗum aljanna no woodi yeeso ɓaade a gomɗini. Naam. Wa nadhiran. Ka jeertinoowo maana ka kulɓinoowo. Naam. Man kadhabaka binnaari, on jedduɗo ma mbiyaa ɗum jeygol nana yeeso ma. Naam. Wa da'iyan. Ka noddoowo ilallahi fewde, naam, ɗoftaare Allah. Naam. Bi idnihi maana e sakkitoore Allah, naam, yamiroore Allah. Naam. Wa sirajan. An de nelaaɗo ka lampa. Muniran nuurɗuka. Lampa pewnoowo fewde e laawol Allah. Wa bashir habru. Weltin. Al mu'minina juulɓe gomɗinɓe Allah ɓe. Bi anna lahum sabi ene woodani ɓe. Min Allahi immoraade Allah. Fadalan. Ɓural kabiran manngal. Woni aljanna. Wala tudi'il kafirina. Woto ɗofto heefereɓe wal munafiqina. Woto ɗofto naafigeeɓe. Wala tudi'il kafirina. Wala tudi'il munafiqina. Woto ɗofto heefereɓe. Woto ɗofto naafigeeɓe ɓe. Fima yukhalifu shari'atuka. Naam. Ko ngannduɗaa ene luurondiri e shari'a maaɗa o. Naam. Wada. Naam. Woppu. Adahum tooñanngeeji maɓɓe. Naam. Jawtugol maɓɓe e dow ɗo maaɗa ɗo. Naam. Ɓe mbaasa waɗde ko ñamirɗaa. Naam. Ɓe tooñ ma, ɓe torlu ma. Naam. Woppu, ɗuurnu ɗum, yaa haaju ma. Naam. Wa tawakkal ala Allahi. Wakkilo e Allah. Naam. Wa huwa kafika, Allah ka ene yon ma. Naam. Wa kafe billahi. Heji Allah wakilan boylaaɗo. Naam. Fiyakuuji, boylu e Allah fiyakuuji ma. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu. Naam. Ehi mon gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo. Naam. Idha nakahtum, so tawi on ndesi. Naam. Al mu'minati, rewɓe gomɗinɓe Allah. Naam. Thumma rifti tallaqtumuhunna, on ceeriiɓe. Naam. Min qabli an, ko adiiɗe, tamassuhunna. Naam. Nde oɗon mema ɓe. Wadde fama lakum, alaa e dow mooɗon. Naam. Alayhinna, e dow kamɓe rewɓe ɓeeɗo. Min iddatin, maana edda, maana ta'tadduna, mo oɗon lima. Naam. A seeri debbo. Caggal a yettaaki ɗum, a humanaama e debbo, a fini subaka law, a faami de a yimi seeriima, walla a ñalli haa kikiiɗe a yimi seeriima, on njettondiraani, on meeɗa leldaade, hay laawol gootol, oɗo debbo alaa edda. Naam. A seeri mo subaka, naam, a faami ɗo no moƴƴi. Naam. Ɗo no kikiiɗe, o dañi gorko, naam, o humana e hurtoyo. Naam. So a seeri mo maana jooni jooni midi, 1 heure, woodi biiɗo ne yiɗi mo, ɓe kumana e jooni jooni. Naam. So welaama jooni jooni hurtoyo. Naam. Alaa edda mo oɗon konta ɗoon. Naam. Addata edda ko jettondiral. Naam. Ƴeewe so tawi alaa ko mofti e nder ma aan debbo o. Naam. On jettondiraani. Naam. Ɗo kay jaraani, yaa haaju ma o, yaa haaju makko. Naam. On ceerti jooni jooni. On cuwaani hay woɗɗondirde. Woodi biiɗo min mboɗo yiɗ ma. Yo hume jooni jooni o hurtoyo. Naam. Joomiraaɗo wiya faami ɗo no moƴƴi. Ya ayyuhalladhina amanu. Naam. Ehe mon gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo. Naam. Idha nakahatum, so tawi on ndesi. Al mu'minati, rewɓe gomɗinɓe Allah. Naam. Thumma rifti tallaqtumuhunna. Naam. On ceeriiɓe min qabli an, ko adii nde tamassuhunna memoton ɓe. Naam. Fama lakum alana ɓe. Naam. Alana on. Alayhinna e dow maɓɓe maana kamɓe maana rewɓe ɓe. Naam. Tamassuhunna e tajami'uhunna. Naam. On ndendaani e maɓɓe hay laawol gootol. Naam. Wadde fama lakum alayhinna. Naam. Alana on e dow maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe min iddatin immoraade edda. Naam. Ta'taddunaha, mo oɗon eddino, mo oɗon lima, oɗon tonga. Naam. Heddii noon, famatti'uhunna, ndahmiteeɓe noon, wa sarrihuhunna, ɗalteeɓe, sarahan ɗalgol, naam, jamilan joongol, naam, famatti'uhunna, ndahmiteeɓe. Naam. Ndokkeeɓe ko ɓe ndahmitoro. Naam. Faami ɗum no moƴƴi. Naam. Tawi on innanaano ɓe taŋe. Naam. Faami de ndokkeeɓe maana ngannduɗaa hoore ma. Naam. Yo ko ɓe ndahmitoro. Naam. So on inni teŋe noon, naam, so a wii debbo aɗa resa ɗum, a wii ndokkan maami ko 100 000. Naam. A teŋi teŋe ɗe, a teŋaani, a addi, a addaani. On mbaɗi ko humrude ni humaama gasi. Naam. So tawi a seeriima on cuwa naaddude. Naam. So on kaaliino teŋe ɗe, naam, teŋe ɗe peccete. Naam. Hakkunde ɗe peccete. 50 yaha to debbo to, 50 ngarta e ma. Naam. Faami de? Yo. Ko noon watte. So tawi noon on nginnaani, on mbiyaano ko nanngam teŋan maami, on mbaɗi kumri ɗon kumi. Bisimilla jooni ƴeewee ko ndokkuɗon ɓe ko kattan ɗon ko ɓe ndahmitoro. Innde maɓɓe innaama, ɓe meeɗi humaneede. Daraja maɓɓe ustiima. Hankanin ma o wiya hankanin kanko debbo o ko diw, o natti wonde mboombiri. Yo ko ndokkuɗon mo dahmitoro. Faami ɗon no moƴƴi. So ɗum ɓenni, wa sarrihuhunna. Ceereeɓe, sarahan ceergal, jamilan jonngal. Fallu sabilahunna min gayri idrarin. Ngaccee laawol maɓɓe, ɓe njaha mbaason tampinde ɓe. Aldaa e tampere. Faami ɗum no moƴƴi. Ya ayyuhan nabiyyu, ehe ma labaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, inna minen, ahlalna laka, min dagnaniima, azwajaka, suddiiɓe ma allati ɓeen, atayta ɓe ndokkuɗaa ujurahunna teŋeeji maɓɓe. Debbo mo ngannduɗaa a humanii ɗum, a rokkii ɗum teŋe mum, on de min dagnaniima ɗum. Faami ɗum no moƴƴi. Wa ma malakat, e ko jeyi ɗum yaminuka ñaamu maa ngo, mimma afa Allahu alayka, ko Allah addi e ma immoraade e ndaagu. Ko wayno Safiyatu oɗo ko heen daña, ko wayno maana Juwayratu oɗo ko heen daña. Ngannduɗaa ko aan dahi, ko junngo ma ñaamu ngo jeyi, ndimɗinaa ɗum ndesa. Bisimilla, baasi alaa ɗum. Wa banati ammika, e ɓiɓɓe maana wappaño ma. Wa banati ammatika, e ɓiɓɓe maana gorgilaaɓe ma. Wa banati khalika, e ɓii kaawu ma. Yani ɓesngu kaawu ma. Wa banati khalatika, e ɓiɓɓe maana yummiraaɓe ma tokosɓe. Allati, ɓeen ɓe ngannduɗaa haajarna, ɓe perii ma'aka wondude e ma noon. Bi khilafi man lam yuhajirna, ɓe ngannduɗaa peraani njaade e ma ɓe. Ɓeen de ngalaa heen. Ɓee ɗoo ɓiɓɓe baabira ma tokosɓe, ɓiɓɓe kaawiraaɓe ma, ɓiɓɓe yummiraaɓe ma. Ɓee ɗoo fof de taw ko ferɓe ene njaade e ma. Ɓe ngimmiɗaa Makka paaɗaa Madina. Ɓe ngacci haajuuji maɓɓe njaade e ma. Ɓee ɗoo fof eɗa dagnanaa ɗumen. Kala mo feraani heddii Makka, on alaa heen. Haajarna ma'aka, ferɓe njaade e ma. Bi khilafi man lam yuhajirna. Faami ɗum no moƴƴi. Wamra'atan, mi dagnaniima kadi joomi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wamra'atan, debbo mo ngannduɗaa. Mu'minatan, ko gooŋɗinɗo Allah. In wahabat, so tawi maana o hebli, nafsaha, hoore makko, linnabiyyi, wonande annabi. Rokki hoore makko ɗon o heɓi, o wi, "Min de mi rokki hoore am Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam." In arada, so tawi kay muuyi yiɗi, annabiyyu, annabi o, an yastankihaha, nde resata mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yiɗi mo. Bi gayri sadaqin, ko aldaa e teŋe. Min mbaɗan ma ɗum, an Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Min dagnaniima rewɓe ɓe teŋɗa. Min dagnaniima ko ñaamo maa ngo jeyi. Min dagnaniima ɓiɓɓe kaaw ma en. Min dagnaniima ɓiɓɓe yumma en. Min dagnaniima ɓiɓɓe gorgol ma en. Min dagnaniima ɓiɓɓe kalmi ɗo ɓe fof. Kono noon, haajarna ma'aka de, ko ferɓe yaaduɓe e ma. Bi khilafi man lam yuhajirna, ɓe peraani ɓe ngalaa heen. Caggal ɗum, mi dagnaniima debbo keɓluɗo hoore mum, mi wi mi rokki hooram Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Faami ɗum no moƴƴi. So tawi aan Nelaaɗo a yiɗi on debbo, te ndesaama kadi hay teŋe taw taŋaaka. Bisimilla, baasi alaa. Mi dagnaniima ɗum. Kono ɗum de, khalisatan laka, ɗum ko keeriini wonande ma aan Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Min dunil mu'minina, ga maana julɓe gomɗinɓe Allah worɓe heddiiɓe ɓe. Ɓen de maana mbatta noon. Ɓen de maana ngaddata ko teŋe. Ɓe ngadda maana seedeeji. Ɓe ngadda maana ngal waliyaaɓe. Faami dewgal hume. So ɓe mbaɗaani ɗum, alaa, alaa, ko ɗum ɗo ko keeriini wonande ma aan Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Khalisatan laka, ɗum ko keeriini wonande ma. Min dunil mu'minina, ga heddiiɓe gomɗinɓe Allah. Qad alimna, minen min nganndi, ma faradna, ko min parli, alayhim, e dow maɓɓe. Kamɓe julɓe heddiiɓe ɓe. Wiima ɗum ɗo ko keeriini wonande ma. Kamɓe kay min nganndi ko min parli wonande ɓe kamɓe koye maɓɓe. Qad alimna, min nganndi, ma faradna, ko min parli, alayhim, e dow maɓɓe kamɓe julɓe gomɗinɓe Allah woɓɓe ɓe. Fi azwajihim, e suddiiɓe maɓɓe, min al ahkami, bi alla yazidu ala arba'i niswatin, wala yatazawwaju illa bi waliyyin wa shuhudin wa maharin. Min de min nganndi ñaawooje, min ñaawe dow maɓɓe kamɓe rewɓe heddiiɓe ɓe. Ɓe ɓeydata ko ɓuri gorko julɗo goɗɗo, mo wonaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O resata ko ɓuri rewɓe nayo. So ɗum ɓenni kadi o humantaake. So wonaa o adda waliyyi. So ɗum ɓenni o adda maana seedeeji. So ɗum ɓenni o adda teŋe makko o humane. Ɗeɗo geɗe tati so tawi ngaraani, dewgal humataake. Aan noon, a wiyaaka yaha haɗa rewɓe nayo. Ɓennu aɗa yamira. Ɗum ɓenni kadi. A wiyaaka ma ngadda waliyyu, a wiyaaka ma ngadda seede, a wiyaaka ma ngadda teŋe. Ɗum ɗo fof ko min Allah subhanahu wa taala jogiti, mi hokki mo ɗum. Joomiraaɗo wi, ɓee ɗo de ko ma ngadda ko mbimi ko. Wa ma malakat, e ko jeyi ɗum aymanuhum. Aɗa ñaame maɓɓe. Ko ñaame maɓɓe jeyi noon baasi alaa. Ɓe ngannduɗaa ne daganiiɓe ko kamɓe jeyi. Naam. Baasi alaa noon. Naam. Faami dey, hay ɗum dey, ko wayno maana kitaabiyankooɓe. Naam. Bi khilafil majusiyya. Ɓen de maana ngalaa heen. Naam. Li kay la yakunu. Jalla nga jo woto laatanaade alayka e dow ma sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Harajun maana faaɗeende to bannge ndesa. Naam. Faami dey, wa kana Allahu siforiima Allah. Naam. Ghafuran. Allah ko kaforo bakkaat, rahiman, Allah ko jurmotooɗo. Ko ɗum waɗi Allah yañan ma ko haali ɗo ko. Naam. Turji aɗa leeltina. Naam. Man tasha'u mo kaaja min hunna e maɓɓe. Naam. Kamɓe suddiiɓe ma ɓe. Naam. Kala mo maana mbeleɗa. Naam. Njooɗoɗa balɗe 10 a yettaaki ɗum. Naam. Kala mo njoleɗa. Njooɗoɗa balɗe 20 a yettaaki ɗum. Naam. Wo tu'wi. Aɗa takka, aɗa tappa ilayka fewde e ma. Naam. Man tasha'u o mo kaaja e maɓɓe. Naam. Mo kaaja e maɓɓe o. Sa welaama mbaala ɗo henna ñalawma gooto. Sa welaama maanaam mbaala ɗum balɗe ɗiɗi. Naam. Sa welaama mbaala ɗum lewru. Naam. Sa welaama sa ɓenni on, sa yettiima cuddit ma goɗɗo mbaala ɗum jamma gooto ɓenna. Naam. Ɗum waɗi ko Allah newanan ma ɗum an nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Faami ɗum no moƴƴi.